Bandiraaɓe sehilaaɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe daaroɓe Aya Pindi TV, moni kala salminaama yinde mum e yettoode mum. Caggal yettude Allah ko julde Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. En jetti tigi jomiraaɗo subhanahu wa ta'ala dukkuɗen haa mbawɗen tigi jottaade ɗo e plateau men Pindi TV. Eɗen njaada e bandiraaɓe men sehilaaɓe men ɓe ngowɗen yaadude hettan ɓen to bange kabirto to ko Samba Diop Matti Thiatvalo. Ɗo e yeeso haalirde hee sehil mon giɗo mon giɗo fulɓe kala tidiani yetto saare debbo mo horndolde Saare Niang, ko on tigi arti tigi joɗdade mun e yewtude mun e waddude mun kala ko wowno waddude mun e kala e saga. Hande noon en bismima Fuutanke, ɓiɗɗo Fuutanke ndanan gandiraaɗo meccal bangal fayde baɗo golle laaɓtude e nder saha mun hande, jontaaɗo e nder saha mun jimowo jimiri yontaani yande jamanu, holmo on woni hande woni Djibi Sall, gorko mo wadebere e makaji. En beltinima Djibi Sall, en mbimo bisimilla makko ɗo e plateau men Pindi TV. Mbaye goto fof salminama inde mum yetta ɗum kadi ko jogade weltare mawde hande sennde gam arduɗo e Pindi TV. Kala ko Allah waɗi jiyata ko ɓural ko hande woni goho am nadde ɗo henne galle he, kadi no tawru mon e galle he ni ne welimi senne. Kadi galle o ko galle baɗɗo fayida ene hasinde RT Fuutankoɓe jayniyonkoɓe e nanankoɓe ne garata ɗo. Saabu ɗo kala garduɗo henne ko ɓamtare mum wonata, saabu sa waɗi enregistré a yettinama e téléji ɓe gandanoma ma ande ɗum ko nafoore ma wonata. Kadi oɗon darani leñol ngol, kala fodde mon on leñol ngol oɗon mbaɗa. Ɗum noon amin jetta Allah, min jetta toon, kadi amin jetta ɓiɓɓe Fuuta jottoɓe ene gaccita uju men ene kuccite Pindi TV ene jeeɓa. Ɗum noon kam fof ɓe calminama goto ma fof inde mamo yettude mum. Noon tigi Djibi Sall, gorko mo wadebere e makkaji, a weltanama no fewi. Djibi Sall, ganduɗa ko ɓiɗɗo Fuutanke, mo Fuutankoɓe fof keftini ganduɗa e meccal mum bangal fayida. Ɗum noon hande wonini en beelama gam bismade mo ɗo e Pindi TV. Ɗum noon hamin mbima bisimilla, dokka min tufam ɓerde e jokket golle. Aduniya ko ande jangonan, Pindi TV mi noro be Fuuta sonan. Aduniya ko ande jangonan, yurmondire tinondiren non mbalondiren e duniya, sa semoni bande walluma. Allah rokkata jawdulubar, hayo yam yo ɓiɓɓe Fuuta non, Fuutankoɓe mi yimiyan. Aduniya ko hande jango, wima sadi wayni mama non, mbaɗima wodebere naɓe non, woddani calidide dade bon sama ngudi gumayo. Gandunaɓe mi yimi, barmacce naɓe horndolde naɓe mi yimi non, bapalel juude guurigi sincan juude mimi e gangel, hayo yam yo Fuuta nani non. Aniwnalama wawawa tinne tinnoandren hande alano na Fuuta
Eske non tigi gorko mo wadde bere e makaji wadi no woy wadde ni machallah ndew toji dande fofu yimbe be ene belto hen no feewi dum non so wiyama Djibi Sall jarani ken wi hol gonda Djibi Sall yimbe fofu ne ngandi Djibi Sall Djibi Sall mo elas baba baydi mal Djibi Sall nganduda fuddima gilay bubaji ha e ngamiri carrière musique ma min jidi kalna min hande ey carrière musique min horande pudrum dum de ni mal wa wiide min ngani sabu min atrano hen ngam yettadu do natrum men tan ko fijirde ha wonti nalan kagal gonga e gonga kadi nalan kagal pudrum dum koy acciawele ko acciawele gonduno be mi tette ha pon min ha o wol ko Allah hokki kam nalan kagal guma me acciawele pamito demba jaru mballa yo Allah yurmo yafomo oni min gonni hakki dubi kewdi seeda chagal dum de elage baba mal modane lenen dutti mi gondi me mudum ha o do sahar kaldan mi do ko min elage baba baydi mal min gondi kadi ko mawnirado mojjo sey lam ko Allah waddi min kadi ko mawdo mona hasida baddo nalan kagal ko yimbe badani kadi ballude nalan kagal kadi ko yimbe ballayi nawdo nalan kagal futan kobe to nalan kobe jettinani kango gor yettin dum don dum no ko yettara Allah no feewi baba mal ko lekki danyal kala dawdo ciagal makko sa wonane won ta won parce que kanko fodde makko e maade fo mo wada yettar Allah no feewi o sa hande to kalde maade o koy dande le non mo baba man gondumi non tigi Djibi ko don don jimiri malla Djibi ko pindotan yim ala Djibi don nan jimbi sabu mi tawani jimo e galla men hadi den wiirno sebbe jimara e kono hande dum ala e aduna hande mo gonde no dade kala ko woni meccal ma ganduda bonani hen alway nabdu no horma na fayn bandirabe ma taw wana nguy ko wana jayindi yamba wana yard sangara alway nanguda hatida halko pousma ha batuda yimde e pousmi batti bimde ko mona men wonno a chawele kanyum hangantuno a chawele wi al sey ko mona hande almani o dannima ko kanko jadanno mi repetition a chawele e ne min jadara ha boyi watinade mi min ne dumad ni mi jeede der groupe a chawele ko non tigi ha joni yeden jaade Djibi Sall gorko mo wadde bere makaji Djibi min nani ganduda adi barudi kesi pul beldi hamin didi kongana mi dum hande der Pindi TV chukalal wuri mauni jamajige ha jamajige ha antapa da joni jamajige ha badai le oneno yam jamajige ha komiji binanodo bedame delati handede mi mauni badai le yo nenam kori bale kami tane nam o ine na banu koningo pen jibinde betodone pubelaji koningo pen jibinde betodone dusuji ene wanta cherno ene wanta gandamod he ene wanta lamdo o lamdo danyo to ya hobe mada andine nam nanay mabbe kono susa wiide e kanyum jibini mi sabu ko bedino de mi e hande de mi mauni allaro ke kamni jawdi mato mi jaki alajo man oy jibinde na wai muzeni jawabi lebijenai balajenai lenyamo jamatampere walla nyala matampere chama mwa eteke
namo beto damo ndito danje jodamo berne dogane alla joma kori nyala mo jango skae nyala mo jango mata mi jaki alla joma wo alla e alla jo konon tigi e jibi sal yimbe be belti mi no feewi morso kadi ganduda ene weli ene yurmini e konon tigi morso tindini e jangini ma sha Allah jibi sal gile pudira jibi re bi ma bi heftin ma ko heewi ala yima morsoji bari ndani ngati a yimi kadi baye a yimi vraiment jibirma ene jangina kadi ene tindina holko tagal ma yimdu dum e tagatam yimdu dum ko nalenke sa wuni nalenke jota ko nafata lenyongol do kadi kene finnila sukabe be yotta hande saha o gonde no sabu en gadi gadi kewdi nana e der aduna o gonden woni en wona tayade woni ko tayade ko foti no biddon jibinamo choma moy teke namo betudamo ala ndu fo nana e aduna he tagi kala saha so joodi me kewmu bulna tan ko nawata yimbe be yeso taw kadi nando so hettima jimangol ma won ko dum hokki dum ena fore tagi bare wala kreya on dido jimdi ko non tigi jimsal jimsal kewdo tigi dandare tagal lid france boyani ni ko gartuda voyage ma france no jiruda pulagu won guton gu holne be tifire e bangue nalankobe mel yakobe ton eya tagal leedi kam furankobe no ton furankobe kadi yidbe furankagal be jejjira ko gonno ko kadi be yejjizani ko to be gummito saw gumo do senegal e ko ina tourner europe ko etats-unis wala canada en wala france en ada tawbe ton kala ne notula fu kadi ngarabe notama ko woni wasi yejjide ko woni ko kadi be jogo fodde djum be tidde be mbada parce que ni tourne france mi jui don leydel kewle der france ko furon ko be kadi walbe fayda ngarata taw me saluuji ni mbada programuji ko ina helbofna be baba idigey njoren hamadi geyen ama jinde bayen gori gori bayen kambe fofbe be ngara e be tawtore kidde ri bari ni kadi mbade fodde djum be tidde non bala jarno be kambe ne bala jarno kadi goddo kala golle tiagal leydi bariibe be jokku golle to be nangudo hore bo gaccine mojji ha may est ce ko non tigi hamadi alsan abu ene tawtora tigi hande jonde meden dedo ko biyam ko afam tigi hande ne tawtora do dum non en calmini mo en duru mom ha joni gade en jaadane jibi sal de wonno mo jogi morsoji kess kul beldi hande ko do tan pidi tv non hokken gade morso goddo Seruji Amai hospitaluji Awadi employers Finance ma dia fam Futa for wealthy man maka ngam jure yadene la Allah sallallahu alaihi wasallam futa futa weltima jibi sal golle ma jodi pewi machallah yebobe aya wupindi tv fof nana ciabbe golle ma ngati go golle laftude badde fayde tigi jogorda wadde do dum non en beltinima bandirabe men yontabe men yontabe leñol men ko wayno Dawuda Musa Dia tonto wendu gosiyabe ko jontade leñol gol jontade futankobe baddo kobe badi bari kobe badani badi golle tidde nde futankagal en beltinima bandirabe heddibe kala badirobe sabu Allah en laal mun tawbe ganduda be jida tigi indi munen nantebe ben kadi en beltinibe jibi sal machallah djijam pula ko dugge
jibisal ganduda ko fudire carrière mun musique gila cuka ko haare jaarto jibisal hol ko mbaddanda ko musique ko wadan ma ngartam e hol golle de mbaranda fuuta tonto wuro modon e ma sha Allah ya tara Allah ko ne dañu fo yitu Allah nana ka gangal mbal wiay wiide min kam mbal yitara an feewi sabu ko Allah waddi me ba mal faale hande ko nafaram kan de Allah wadi jaadu me makko ngartume wodi ko Allah lokki kam ma wol kam bammi investira ma djigi orojin ndogodo e Dakar faade fura ma djigi sono materiel mo ganduda ko min jeyno horam kan sama ya tourne mi luwata o tan sam dum tan ko yettar Allah eske nalanke so tayi awoni nalanke ina hani danya materiel mo jeyenda horma danya auto mo ganduda sa ya tourne ji tawa tampara location taw kal ko bawda danje ne atay ma kadi ba jogi galle toto mbur mo ganduda koy Allah yettude Allah yettude elage baba mal koy kecci mako Allah rokki mo on galle eske dum foko koy ngartam nalan kaka kadi baba mal ko Allah waddi me mako so Allah ko nafa tigi tigi ko heddi ko woni to tay Allah danya da rendey bandara tan ko danyal kala ko Allah sakima ko bawde hewde famdude sa yi tourne Europe wala arti aw mi wala ye afura arinde bandira ma ko ala sakima ko ha kasni arti dum ko yettara Allah yettara Allah be dañi dum dañani kadi wana wasu ko Allah wadi don kala ko Allah wadi ya ta ko bural e kala neddo sino ko sago neddo taw neddo fo kanyum buri kono kala no Allah wan ma yettir dum Allah no feewi e mbali yettay na Allah no feewi tigi tigi yetti Allah jibi sal hakunde ma e baba mal ganduda ko gonga labdu woni don ngati so ceelagal juuti tan Allah ne wela kono gonga kadi ganduda ene taba yimbe be ene kala non be bi sa yiani baba ma sa yi jibi sal tan e wayna ay baba mal ni ngati ganduda ko tigi ko dari do darnde baba mal e ko gonga sabu baba mal yimbe ngandi karato baba mal dari mansur sakta darodon jibi sal kadi darodon sabu wadi non ko yidde tigi wonde non o mo yidimi mo hosinimi o mo nangirim ko miñi ko mo jidi hande yumay baba wadi non tan ko neddo kadi kalto mbaada wonde aduna dofto cernoma sa tayi ara dofto cernoma tan ma wal ko Allah ko hukuma ko heewi sa tayi heñaki kala jiddo julbe ba mo turki e kadi ba ma garma ko mawnam tigi tigi gonga o sa ha to kalde mama do o mona exterieur e ben tiagale yi minen ponno yaadu e France mara mo jigi sagga sedo ko hadi mi yaade yaade mabbe mais ko minen fof ponno yaadu ya ha tan ngene pour yaade aéroport de hawre mi dañi sagga sedo ko kayti mi yaade kono ko minen ponno yaadu de gonga kono hatta haji laaji en ga haji ma wona ton kono non tigi ha joni ko jidi sal ha ndar tan hokken morso goddo ne kapul amnani yo ne kapul amnani ne Abuja la balel yo ndek pulam nene nene Abu may jumaaji wo e jamaaji Abu may jumaaji wo e jamaaji may forasuji e kube jero kimiskine be Abuja la balel nene onne jul be makaya gam jure ya dene la do alla gam jure ya dene la do alla daka pulam nene nene judal ngal allah bi say say ni fata judal ngal allah bi say say ni fata abadan ñabel ko Allah wadi ko Allah wadi buru ko neena wadi ko ñabel ko Allah wadi
ko Allah wadi buri ko baba wadi nyabel ko Allah wadi ko Allah wadi buri ko jerno wadi de ka pulam nene nene jagnoli sadika sulenyaay jagnoli sadika sulenyaay ko njay benene njay njay ben jabe nyaay ko njay benene njay njay ben jabe nyaay de ka pulam nene nene abou jalla balel neemi gabo abou teddi ni gam kulay jallo jere hawa sayidi liyo amna tasumare salam alema o hawa sayidi li janjoni na be salam alemon abou jalla balel ya jul balde ya jul balde jido gila hanki rusita ki chagal aboyam yu alla wurne wurna kalabi be futa habibu silla on ko seilma alla watuna ko non tigi he jibi sall Allah jarama a jarama ha bandirabe tigi kedima ha beltima no feewi ko don tigi baynortoda bandirabe don yewtande ay dum non mi salmini be bandirabe kedonobe fof kadi mar jarnobe mar nyaakonobe Allah tan balli juude kadi nyaagade Allah tan ko fayay do mon ko yo Allah rokken amin ay kadi yo Allah nando ko boy do Allahu amin do wetare mawde hokkul mi Senegal vraiment e do jam e kissal amin ya horma sekuti jan sarif amin amin en gandi ko jidane ko meden yo Allah walenen dum amin non vraiment mari yette Allah mari yette bandira fulon ko be leñol ngol fe mari yebbe tinne be jokk golle kadi me balle jani yon ko be mbatta hakillaaji mabbe jani yon ko be non tigi mbatta hakillaaji mabbe kadi nalan ko be sabu be ngala ko nal nalan ko be mabbe nalan ko be kadi mbatta mabbe hakillaaji dum na mi jotta Allah ma jotta be min jibi sal mi salmini be gorko mo wol vraiment kaaji Allah jaram be jaram ko non tigi jibi sall ha gorko mo wadde bere e makkaji Allah jarama a jarama ngari noddude tidani tidi ko nodda neddo notoma dum non mi weltanima ma no feewi ngam notade mi do tigi e plateau men plateau Pindi TV yewtere men pinal men me ka betudum de parce que min cikane mi ronko radio ko emission radio tan dëgg na wadi télé so man dina koy télé vraiment pas wonani ngadda so Allah ngadda jasne rudi men ngaddu taw ko groupe ni ko lidi ko raaji di fof ma ngardo hen wa imba do hirti taw ko hirti wand fayda inshallah Pindi TV ko galle men ene fof galle futankobe ene werti juude kala nalanke futanki tigi yo ardo ko enen dendi galle ko galle meden bismillah ma do ani bandirabe e groupe ma fof bismillah ma kalde jidda jibi sal yalla newni inshallah min beltan ma no feewi dum non ko bandirabe selabe ko weli yonata gorko mo wadde bere makaji wadi golle badde fayde en beltimi gadi ko don tigi baynorti den bandirabe Pindi TV ko Pindi TV gayna kala ko kedo le Pindi TV are mon ngare mon yo e be ngadi jam non Pindi TV skay ya bujo kenda ba Pindi TV Pindi TV ko tere ful be non ngen ni yam na skay deglu le tele nyo na Pindi TV Ajarama Jibisal sen emission ñow na Pindi TV tag samay nana ndo ni jam ne la ngi yalla